fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to ligseyba gorgol to fumo guileyta to magama to waali to fimbu to kajela zacharia to wompu to jareɓe to taktake to melga to wuliége to ñomela to sehil baabi to gouraya ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno idrissa diallo to butanda ha to galle ceerno demba dongo to buruuje ko taari ɗum kala ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno amadou dafa to mbute ko taari ɗum ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie cinéma ko société nationale miniére mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe jeeyi 13 piccala temettati e capanɗe nayyi e jeenayyi milliard tonnes minerai e hitande 2022 mayne nde koɓe keeɓi e chiffre d'affaires mabɓe ene qime ha capanɗe nayyi e jeetati milliard ene fawi temedere capanɗe nayyi e 1 million taw ko émeri woni haalisa ugoya e limore heserde to leydi sénégal ceergal yani ha laaɓi hakkude yewwi askan wi hakkude mum e taxawmo khalifa sala ha joni to leydi sénégal suudu sardiyeji ndu leydi ndi ɓe cuɓima yilirde mabɓe hesere taw ko session 2023 2024 to leydi mali sappo e jeeɗiɗi étudiant e nder université mo bamako ɓe ndiwama ha laaɓi saabu tawrede ɓe kay gueɗe caɗcele calade e nder université he ko wayno arma fe e arma blanche woni labɓe e wondude pétalaji to kedde afrique ma en ketto robino musidɗo men sehila men alassana oumar mbocco kabaruji men joolam jaɓeri so waktu o rokkima jaaha to afghanistan jeen ha to dowlaji tentude amérique to leydi allemagne jeen ha to leydi israël bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren jambitowo ɓandu musoru koyɗe musoje keeteje musoje neɗɗo toƴiɗo donkuɗo foccade ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru joguiɗo AVC jogui cardiaque règle douloureux ko wayno jiiɗo ella muma ene wayno ngarwowo ni kala mum de gorelte ene safra ha laaɓa ɓen hutortoɓe gorelte kamɓe kala ɓe kolliti guila ɓe jokkodire gorelte ɓe mbi'i alhamdulillah gorelte ko haako moƴƴo iwruken tokkorodi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗuma gorelte a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗama aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa ala kala goɗɗum ko ñawnanma walla wattanma so wona aafiya ɓolo sa yiɗi andude ko jangta e gorelte beele janggana hoore maɗa jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte so tawi gonɗa koto risatol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno yaya ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi gonɗa koto madina gounas wuuro teddungo jokkodirta koye amadou sambalo 78 119 00 65 omonoto ha to Tambacounda so tawi gonɗa koto Guédiawaye marché bu bees jokkodirta koye ceerno saliou mbatta ko 77 288 51 80 so tawi gonɗa koto marché aslem to dépôt Oumar Ndiaye 78 504 24 27 so tawi gonɗa koto Pikine Amadou Isma Ndiaye 77 226 68 04 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe jokkodirene gorelte dañen jamma kettode kabaruji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo sappo e joyi lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati aletta nogas e jeenaya lewru mawlude hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyi caggal fergo nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam habruji mon e ɗemgal pulara e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gaddidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen sinima ko société nationale industrielle minière tawi on société 78% ko état contrôle ta e société ko état Mauritanie kañuma contrôle ta ɗum ɓe kolliri noon wonde ɓe jeeyi hitande 2022 woni hitande mayde nde ko ɓe jeeyi e miniére ko sappo e tati piccal temet tati e capanɗe nayyi e jeenayyi million tonnes woni 13,349 millions de tonnes de minerai de fer ɗum woni koɓe jeeyi hitande 2022 mayde nde so tawi ko chiffre d'affaires mabɓe koɓe keeɓi e koppereje ko capanɗe nayyi e jeetati milliard ene fawi temedere capanɗe nayyi e goho million taw ko émiri woni haalisa uguya e limore hesere nde e ɗum qime noon ha 1,264 milliard taw ko haalisa dollar américain ɗum noon kokoɓe keeɓi e hitande 2022 nde koɓe keɓno noon hitande 2000 koɓe keeɓi hitande 2022 nde noon ɓuuri famɗude seeɗa e koɓe keɓno en 2021 saabu 2021 chiffre d'affaires mabɓe koɓe keɓno wonno ko capanɗe joyya e jeenayya milliard ene fawi temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi million taw ko ogoya émiri e haalisa hesere limore hesere nde ɓe jeeyino noon en 2021 koɓe jeeyno noon ɓurno famɗude seeɗa to banggue tonnage saabu on 2021 ɓe jeeyno ko 12,702 millions sappo e ɗiɗi piccal temedde jeeɗiɗi e ɗiɗi million tonnes taw ko minerai kono koɓe jeeyi en 2021 ɓuuri hewde e koɓe jeeyno 2021 kono en 2022 ko nden tigui cogguji ɗi cogguji 2022 ɗi cogguji ɗi moƴƴani no fewi saabu kay e printemps 2021 he prix tonne minerai yehino ha 200 taw ko $200 kala tonne kono yeehi ha lewru avril e 2022 jippi ha $160 kala tonne nde ɓe jeeyi kadi ha lewru octobre 2022 tonne minerai jippi ha yetti heddi ha ari e less moins de $100 kala tonne on paami tigui ndera hitande 2022 nde cinéma yeeyi ko capanɗe joyi e ndera hitande 2022 nde ko cinéma yeeyi koɓe jeltini kay minerai moɓe jeeyi ko yeeya ko hen 53% e production mabɓe ko leydi Chine ɓe jeeyi leydi Chine noon kañum woni client mabɓe ɓurɗo mawnude no fewi ko rewi hen ko dongre Europe ɓen jeeyama 24% so tawi ko Australie ko 7% 5% ɓe jeeyi ɗum ko leydi Japon 10% ko leydi Algérie ɓe jeeyi leydi Algérie noon ko client kesso mo cinéma heeɓi e oɗo saaha joni koye ɗum noon ɓe kolliri kadi ko fati e production woni tigui koɓe jeeyi e koɓe keeɓi hitande 2023 nde ɗum noon andoyte walla saktoyte koye mayirɗe 2024 ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie ha joni aseta hanki sappo e nayyi yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati to Marrakech ene tawedira leydi Maroc ko biyeteɗo Abdussalem Wul Mohamed Salah kañum woni ministre de l'économie mo gendi Mauritanie o joddima to noon e sous secrétaire d'état américain à l'économie et au commerce biyeteɗo ramen tolwi nawnoɓe to noon ko tawtorede batuji ɗiɗi tawa ɗi batuji ɗiɗi kala ko assemblée ji annuelle hen assemblée annuelle goto koko fati e boña windere woni banque mondiale assemblée ɗiɗaɓo o noon koko fati e fonds monétaire international woni FMI ɓe jewtiti to noon kamɓe ɗiɗo ko juuti ko fati kay e jokkodiral moƴƴal e gollodiral moƴƴal hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi woni dowlaji tentuɗi Amérique e leydi Mauritanie ha tenti noon e fannu économie e fannu commercial Wula Mohamed Saleh noon o yerima tigui dowlaji tentuɗi Amérique naaɓe joom ngaluji mabɓe nde mbawa tigui arde mbaɗa investir mbawa gollade tigui e nder leydi Mauritanie ene tawtora jonde mabɓe noon ambassadrice joɗo leydi Mauritanie to Washington
hono biteɗo sisa Mintou Boyda wondude chargé de mission au cabinet du premier ministre hono Mohamed Lamine Rakhani ko ɓeɗo dawi tawtorede nde ɗon jonde toon to Marrakech ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen ene teska noon e oɗo saaha joni ko nguleki cattuki ne tawe e nder leydi Mauritanie guila to lamorgo ha to lamorgo leydi ha to Nouadhibou lobbudu yurmede nokku kay gandirnoɗo ko fati ɓuɓol oɗo saaha kala nguleki cattuki ne tawe toon ala ko haali noon ko heddi e nder région ngaji he ko nguleki cattuki tawete toon ƴena mbiya tan bandiraɓe nde mbawa tigui yarde ndiyam e kala saaha toppito kadi mawɓe nayeɓe ɓe jarne ndiyam e kala saaha e sukaɓe tokosɓe ɓe mbawa haalde e kala saaha kadi nde dokkete ndiyam jarne hano hannirta ni ene ñaaga kadi so yimɓeɓe mbawi deccude tugui kay midi ha 14 heures ɓenna woni guila midi kay ha 2 heures tisbar juule nde yimɓe tigui ɓurata deccude no fewi ha tengti noon e sukaɓe nelateɓe kala saaha nelateɓe dognoɓe e beddaji ene moƴƴi yimɓeɓe cuuro deccono e decce no fewi e saaha tigui mo nguleki ɓuuri sattude no fewi eɗen mbiya kadi kala waɗoɓe voyage guila e joɓoɗoɓe autoji e motoji e sarataji ha e yaroɓe koyɗe kala yo tinno nde joɓoto ndiyam saabu key e oɗo saaha joni ɗom ko kane sattiki no fewi kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto Sénégal paɗen to leydi Sénégal ceergal yani ha laaɓi hakkude député ji ɓe tagsaw e aliyeji mabɓe ɓe yew yeskanwi ɓe ceeri ceergal ngal lumbi e oɗo saaha joni sappo e nayyi saɗɗiyanke woni 14 parlementaire jeeyaɓe tagsaw mo Khalifa Salah ɓe bindi ɓatake mumen dariɗo démission nde faade hoore suudu sabiyeji ndu hono Amadou Mama Dioba président de l'Assemblée nationale kono tigi ma yewi askani wi tafi tigui bir mum ha gayni nde ɓe koliri démission mabɓe Bira Souley Diop yonnani haydara e ɗo ɗon galle e saaha kaya mo yewi askani mi heddino tigui heddi oɗo saaha joni yewi askani wi heddori tan ko capanɗe nayyi e ɗiɗi député woni sarɗiyanke siftinde on noon député ji tagsawun mbawa tafde oɗo saaha joni ko wiyete groupe parlementaire saabu koɓe jogui ko ne famɗi wawata tigui tafde groupe parlementaire ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to Touba to legal bitengal busoɓe ngal Touba ene tawe sunare mawde no fewi ko goski babiraɗo goto mo duuɓi capanɗe jeegom tawa e nder gaska taw ko turo ka wasno e nder galle makko ko fate golle ko hen tigui o tawa e nder kan gaska o mo yalti aduna inde makko noon fuɗɗori ko alkulala ema woni ma o wiyete ko Cissé woni ema Cissé ko aseta hanki o noon o tawa omo maayi e nder galle makko kanko goto tan noon honno e nder galle he ko koddiɗo makko goto noon debbo kewɗo addandemo e kala saaha ñamde ko kañuma arnoɗo noon e nder galle he tawi tigui goskiki e nder gaska he o wondani e wonki de brigade gendarmerie e nden ɗum tigui kañumen mbawi arde notitade hen ɓe mbaɗi constat mabɓe nden constat o gasi noon ko ɗon ɓe dokki yamirore faade ko ninkoɓe faabuno ƴettaɗo ɗon goski nawi ɗum to morgue hôpital Mataloul Fawzeyni beele kayya autopsie ene waɗe hen ande tigui holko saabi mayde nde ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Pikine accident musɗo waɗi aset hanki o sanga 13 heures woni 1 heure ñalawma tolno darala ngal Pikine ko camion frigo danejo kañuma jippor gonnoɗo e jippade échangeur mo yaraka kañuma filmodiri ɗon e mo dognannoɗo moto Jakarta tawi ko livreur on gonnoɗo e dow moto Jakarta noon o yino tigui ko dublude frigo o nden o yiiɗi dublude noon ko ɗon tigui o saami o yani e leydi ponoje frigo o camion rewi e dow makko ko hen o wasi fittandu makko ko sapeur pompier noon kañumen gari ƴetti ɗon goskiki police udditi hen enquête mumen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jena ha to Dara Jolof fedde bandiji taw ko wiɓe tampinnoɓe Dara Jolof e ko taari ɗum mbiyama teeɓa ko gendarmerie noon teeɓiɓe fedde nde noon koɓe bandiji tati hen goto ko gambinajo ɓe ɓurno dartorade noon ko wujjude téléphone aji portable wondude e kalbe yimɓe e saaha kala diftade sakkosaji rewɓe guyka mabɓe cakkiri wadde noon ñande ɓe nangate nden ɓe gujji tigui ɓe mbaylu jaɓɓal saabu kay koɓe gujji koko mawni no fewi koko heƴata e jiifa ɓe gujjuno ɗon ko puccu wondude e saret goto e nder legal bitegal Dara Mbaye en ko surveillant collège wuro ngo kañuma jeeyi puccu ngu e saret o kala nden ɓe gujji puccu ngu e saret ɓe jinno nawde ɗum koto Touba koto ɗon noon ɓe teeɓa tolno wuro wiyete
biyetengo sagata ɓe mbaɗama ɗo ko ɗon ɓe teɓa ɓe mbaɗama defere to parquet ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen député ji woni sarɗiyeji de suudu sarɗiyeji conkino feewi ɓe gulli ɓe duki ha ɓe mbi koffa ñalawma hanki o ko adi kay koɓe tafa yilirde mabɓe woni bureau mabɓe taw ko session ordinaire unique 2023 2024 président ji woni ɓe tigui postoji vice président ji ɗi noon cuɓama coalition Benno Bokk Yakar kañumen ɓafti ko ɓuuri hewde ko ɓuuri fayidinde ko ɓen noon ko ɓeɗo jeeyaɓe Benno Bokk Yakar kañumen tigui cuɓa e ɗiɗon postoji ɗi vice président ɓen goni Ibrahima Baba Sala e goɗɗo ne wiye Aissata Sow e Malika Diop wondude e goɗɗo ne wiye Yatta Sow e Siré Ndiaye jeegom vice président yewi askani wi noon kañumen keeɓi ko vice président kañumen keeɓi ko vice président ji ɗiɗi ɓen goni hono biteɗo Bara Gueye on ko 5e vice président e goɗɗo ne wiye Aïché Touré mo Pastef gembi taw ko ala place yo lomto biyeteɗo ñima Gunjabi coalition wallu noon ene heddi e poste muɗum hono biyeteɗo Mamadou Lamira Diallo so tawi koko fati noon e postoji secrétaire uji ko ɓeɗo tigui cuɓa ɓena goni hono biteɗo Ndeye Lucy Cissé wondude e Karima Sène e goɗɗo ne wiye Astou Ndiaye wondude Oumar Savané Cissé e Rokhia Ndiaye e goɗɗo ne wiye Abdoulaye Diop ko ɓeɗo cuɓa tigui mbaɗa ko fate secrétaire uji suudu ndu nayo adana ɓe noon ɓe nayo adana ɓe limtuɗen ɓe jiiya tigui koye Benno Bokk Yakar yewi askan wi kañuma heeɓi ko secrétaire goto on woni biteɗo Rokhia Ndiaye noon e jeeya koye landa Pastef so tawi ko Abdoulaye Diop on jeeya koye catal bitengal wallu so tawi ko député biteɗo Aminata Gueye on waɗama questeur ko kanko woni premier questeur suudu sarɗiyeji ndu o lomti noon ko biteɗo Daouda Dia noon gonnoɗo premier questeur e oɗo saaha joni nomama waɗama ministre de l'élevage biteɗo Yoro Sow ko kañumne woni waɗama deuxième questeur koni tigui suudu bureau suudu yeɗiɗde suudu sarɗiyeji ndu lelori ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal jeen haalto Kolda biteɗo Abdourahmani Baldé kañum woni directeur général monolas o addi ballal payidingal no feewi faade kay e élevage Kolda o fecciri toon noon fodde nogas nayi ujunere kit scolaire kala hen kit noon ene tawe hen sakkos wondude e kayeji e bikuji e matériel géométrique ko élevage ɓuuri wawde hutorade wona kadi ngolɗo woni lawol makko gaddanol e gueɗe payidinde baɗɗe ni so rokkirde kay kit scolaire faade kay e sukaɓe élevage saabu kay ko adi komo waɗi directeur de l'ONAS omo waɗanno gueɗe payidinde baɗe ni hennene saabu noon o holliri noon jinnaɓe élevage ɗi noon hewɓe mbawi tawtorede cérémonie o beltima hen kadi jarnimo no feewi kanko noon o holliri ngal ɗo ballal fayi tan koye sukaɓe janggoɓe école aji tawi alda e faltore alda tigui e dawrugol wona tigui ɓe koye lenda ka jiiya walla koye kaɗo landa jiiya ko kala élève ko wawi jeeyede kala to jinnaɓe makko mbawi jeeyede kala alda e tigui e ségrégation ko kañumen jeeya ngal ɗon ballal ɗum noon tawa kadi ko yimɓe yidde weltinde e yidde wallude ɓena sukaɓe janggoɓe ɗoftude ɗumen e hoybitande jinnaɓe sukaɓe janggoɓe hono biteɗo Kanta Diallo kañum woni hoorejo kawtal pelle jinnaɓe sukaɓe élevage woni président des associations des parents d'élèves o holliri hen weltare makko mawde no feewi o yetti dow inde jinnaɓe élevage ɗi kala o jarni monsieur Balde dow inde jinnaɓe sukaɓe kala e ngal ɗeɗo golle paydinde no feewi o erima kadi dendagal fonctionnaire uji joom ngaluji ha e dendagal ɓen ta tengti noon e liggotoɓe laamu ɗimɓe dawrugol e kala saaha ne mbaɗata gueɗe paydinde feewi baadi ni hennene gam kaya wallude sukaɓe janggoɓe ɗoftude ɗumen e hoybitande jinnaɓe ɓeɗon sukaɓe beele ene mbawa tigui yettinde jangde mumen e janggude hano hannirta ni habaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to legal bitegal Buna ko banlieue e nder Dakar ko sagata gorko goto gujjo biyeteɗo o yeccete ko Diallo
Diallo kañum diwno balala o naati e galle janaro sanga 3h jamma yimɓe galle o noon nde nani dille makko juukimo sakataɓe nayo juukimo ɓe teeɓimo ɓe nayimo ha boowal ha bedda eɓe gulla ngari gujjo ko ɗon tigui yimɓe hewɓe jalti ñuuke makko kanko gujjo biyeteɗo o mo yette Diallo ɓe piimo ha watti dardude gotel ɓe goppimo noon hakkude mayɓe e wuurɓe ko ɗon tigui nde o ƴetta mo nawe to juuɗe mo nawe tigui to docteur eɓe ko hen o wasi fittade makko ko adi komo yetto e juuɗe docteur eɓe so tawi noon ko idiɓe nangudemo ɓe noon ko adi ko so tawi ko idiɓe nangudemo ɓe noon ko hen goto wiyete ko a koli goɗɗo ne wiye BS Diatta goɗɗo ne wiye Tene yette Faala e goɗɗo ne wiye Efa Coulibaly ko ɓeɗo nayo idino nangudemo mba ko adi kay ko yimɓe heddiɓe ne ñuko hen ne piyamo hawa wasi fittade makko e oɗo saaha joni noon kamɓe nayoɓe noon ɓe mbiyama teɓe ɓe cawe tigui e juuɗe dadiɓe nden ɓe noon kolliri tigui wonne wona kañumen waɗimo kay ko yimɓe ñukiɓe hen mbaɗimo lensage woni tigui piimo hawa wasi fittade makko ɓe limti tato woɗɓe ɓe keptini e légal he ɓen tato kadi nanggama on paami e oɗo saaha joni yimɓe jeeɗiɗo nanggama hen tumaɓe kay ko kañumen jooɓi fittadu makko ko policier noon ko policier ji ɓe commissariat ɓe yembel comico e gardogol commissaire Cheikh Ahmed Tijani Diallo kalfinaɗo kañumen tigui kalfina oɗon enquête biyeteneɗo o Diallo gujjo piyaɗo ha wasi fittade mum o noon ko tailleur woni ñooto to légal Guédiawaye yimɓe jeeɗiɗo ɓe kala ɓe mbaɗama déféré alkamisa ɓennuɗo to tribunal mo grande instance mo Pikine kabaruji men ɗemngal pulaar sennomima to leydi Sénégal ko leydi Mali paaɗen sappo e jeeɗiɗi étudiant janggannoɓe e nder université mo Bamako ɓe ndiwama kamɓe étudiant ji ɗi kala ko wonnoɓe kayito catal biyetengal FST eɓe IUG ɓe de l'université de Bamako kamɓe kala noon ko ñande sappo e ɗiɗi lewru octobre gonɗe ɗo conseil discipline taw ko centre national des œuvres des universitaires ɓe senum kañumen tigui ndiwiɓe e nder campus mo badala Bougou ɓe tuma noon ɓe tawa noon koɓe jogui gueɗe taw ko gueɗe kaɗaɗe e nder université wayno tigui ko wayno arme blanche e arme feu woni pétalaji tawi ene jogui labɓe e jaseje ko ɗum tigui ɓe diwira oɗon université ha joni ko leydi Mali keddoɗen Salif Keita ko nalanke malinajo bello dade sanne o wayri noon nadde e nder digiral welnere gam yimde o holliri noon wonande fansuji makko kabaru belɗo no fewi ha tengti noon taw ko fansuji mabɓe ko tawtere to leydi Côte d'Ivoire omo habraɓe noon wonde ñande sappo e jeeɗiɗi lewru novembre dartono ɗum mo waɗa welnere makko woni concert makko pattamli miijo to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire taw koto légal bitegal Treichville concert o noon ko en live to palais de la culture mo Treichville o holliri noon mujibu oɗon concert ko yidde kay tengtinde e siftinde ɓingu yummawu wongo hakkude leydi ɗiɗi woni hakkude leydi Côte d'Ivoire hakkude muma e leydi Mali Salif Keita noon kadi waɗi joni hikka waɗi duuɓi ɗiɗi noon ko waɗani tigui welnere makko e nder ko waɗani concert e nder leydi Côte d'Ivoire kanko Salif Keita ko dariɗo kadi ko omo jeeya noon e nalankoɓe ɓurɓe nalankoɓe Afrique reconnaissado baɗal keptinaɗo e nder windere he kala taw koye ɓurɓe welde dande o jeeya Salif Keita koye daraniɓe kadi haɓade gueɗe kamtorinde baddeteɗe kala saaha e ɓen wiyeteɓe fuuñe woni tigui haɓade ko fate discrimination contre les albinos woni tigui ɓen fuuñe en waɗeteɓe gueɗe kamtorinde no fewi omo tawi fedde nini taw nden fedde ko toppitede kay ɓen wiyeteɓe fuuñe en beele tigui ne natta torlede to waɗede gueɗe kamtorinde mbawa kadi heptinede hano hannirtini koto leydi Burkina Faso paɗen ko adi keɗen jabbo Alassane Oumar Mbodja to leydi Burkina Faso koninkoɓe ɓe Burkina Faso ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi seɓɓitiɓe hewɓe tawtegi joɗinoɓe batu mumen to guna batu noon sikki ala ɓe gonnono koye fewjude ko fati kay wadde planning jangguji ɗiɓe ɗaminno wadde ko asata hanki o noon minen tigui pittali mabɓe itta ɓe mbara koto nokku biteɗo beele heede ene tawi nder commune mo Tongoyela province mo Souma e nder région mo Sahel
toɓe noon toɓe garno noon ɓe garno ko dow motoji mabɓe ɓe ummiri e nokkuji kewɗi no fewi nden tigui ɓe jooɗima e less nokku goto ɓe mbaɗa batu mabɓe ko ɗon tigui misilaji toɓe mabɓe taw ko koninkoɓe ɓe leydi Burkina Faso kañumen joore mabɓe pettoje hewɓe mabɓe mbasi pittali hay sino en keɓani bilan no foti mayɓe hen heddiɓe carima natima e soyde koninkoɓeɓe kadi tarinoɓe ɓe naati e soyde ma en gartu e oɗon kabaru so tawi kay en keeɓi ko ɓuuri ɗon yaaje ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar kedde Afrique roɓino kedde Afrique ma en ketto musidɗo men sehli men Alassane Oumar Mbodj Alassane Oumar Mbodj assalamu aleykum jaam hiire maɗa. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghalii Abuu ko tonguɗen e ñalawma hande o e dongre Afrique o dewo hoyre-biir 15 lewru yarkomaa ujunaje ɗiɗi e nogas e tati to leydi hono Mali banggue rewo Mali ji yimɓe hewɓe wonnoɓe toɓɓe mbawi kadi ummade e nokkuji mumen e to Kidal to ɗon rebel en ɓe gona ɗo ɓe mbawino hon noddude comité taw ko international hani émission oni nde fabotoɓe no fewi mbawa kadi e ndenka mabɓe matte kadi aɓe keɓta koye mabɓe no fewi oni o noon wawi kono wiide wonde ene jogui kañumne goƴa no fewi e ɓeɗo taw kadi ko minta reeɓe faaɓe toon to banggue rewo Mali e jogade caɗele kewɗe kay e wawde kadi wiide umminde toon hono mission mo oni o hani e wiide wonde kadi ene ƴetta toon ene waɗa kono taw kalade mumen joyitiɗo e ittu toon ɓen wiyete taw ko laafaji kono ubbuleji toon e on oɗon banggue to leydi Burkina Faso kamɓe dey fandare mabɓe nde ene wayno hono yettima caggal cifodiral mabɓe hakkude mabɓe kay taw kadi ko leydi hono Russie e wawde kono newdandeɓe caggal yontere Russie wonno toon e wonde mawninde hono ñalawma taw kadi ko énergie mo lew toon to Moscou e won jaggorgal hono leydi hono Burkina Faso on biyeteɗo hono Simon Pior Bosim ene tawtora nde ɗon taw kadi ko jonde wawi kañumne wiide wonde ene wayno taw kadi ko cifodiral ngal waɗaniɓe kadi taw kadi ko beelemma e fandare gardiɗo hono leydi ndi woni Ibrahima Traoré ene wayno hono yettima no fewi nde tawno guila lewru kay juillet ɓennuɗo o haalino ɗum e sommet bano toon to Russie hakkude mum e leyɗele kono Afrique de caggal kay nde yewtidi e on taw kadi ko nando makko Vladimir kono Poutine wawde kadi wiide wonde hono leydi makko Burkina Faso e caggal kay mayirɗe lewru taw ko mayirɗe hirade ujunaje ɗiɗi e nogas o wima won nogas e ɗiɗi piccal kono joyi taw ko ɓen jibinande kono burkinaɓe so a ƴeewi ɗum a waɗi capanɗe jeegom piccal nayyi e nder temedere e ɓen koye hoɓɓe e guure mawɗe ɗe ce joyi piccal tati e nder temedere ɓen noon ko huɓɓe hoɗɓe e dowri ɗi ɓen dey tan jogui tan o courant hiddeɓe foof ɗum noon ngala courant ɗum noon wi noon rokki kadi ngolɗo tonggol kode ko banque taw ko africaine de développement rokki ɗum Côte d'Ivoire hono on mennoɗo wonde kadi jagorgal mabɓe ko fate gueɗe caggal kono leydi toɗɗaɗo 12 yarkomaa ujunaje ɗiɗi e nogas e tati yo ardo kadi taw ko chambre haute taw kadi ko sénat mabɓe wawi kadi wadde kay oɗo yoɓede e darde makko mantinde nde Alassane Dramane hono wattara o wawi kadi wiide kay yo ardu ɗum ko gam kay e yidde yobdemo golle makko mantinde kanko oɗo noon biyeteɗo hono Kadia Kamisoko Camara ɗum noon o yoɓama taw kadi ko darde makko mantinde no fewi e ngalɗo taw kadi ko gollal payo dingal toon to Madagascar ko collectif taw kadi ko wiyeteɓe taw ko de 11 taw ko ɓen tawde ko lundiyankoɓe ɓe mbi kadi ko worɓe kadi kono dirtina ko kamɓe de ɓe jadani hen no fewi nde tawno wonde ko ɗum ɗo ene wayno kadi ko wiyete kono mascarade taw ko électoral ko ɓe mbaɗi ko ɗum noon ɓe gonanani ɗum wonanɓe noon taw ko gardiɗo hono leydi ndi mbi wonde ene jaadi e koɓe dirtini ko ene beltini kadi on gardiɗo hono leydi ndi ɗum noon waɗi ko tandalɗe ɗiɗi ɓe ene gondani hen ɓe ene gondi kadi ko waɗa koyete to banggue to sud to Afrique du Sud kamɓene gardiɗo taw kadi ko leydi ndi wawi kadi ko e hollude e wonde kono mettere mum ko leydi kono Israël yana leydi kono Palestine en ñande aljuma ko gueɗe kewɗe e leyɗele ɗe mbawi kono dillude no fewi kanko noon o bayini taw kadi ko hoyre-biir nde ɓennuɗo nde wiide wonde kamɓe kadi leydi taw kadi ko sud africain ene jaggal leydi kono Palestine kono junggo nde tawno wonde ko leydi Israël waɗata ko wona hunde jaadide no fewi
Tchad koni koɓe taw ko leydi kono France ummiɓe toon to leydi kono Niger hani e ɓen escortiɓe taw ko huniyankoɓe leydi kono Tchad haɓe jetto ɗon ɗo jamena caggal ɗum inaɓeɓe ha to fodde keerol hakkude mabɓe e leydi kono Cameroun ene wayno ma won kilométre uji ɗi ma won ujunnaji tati taw kole ko kilométre uji kilométre e ɗum noon huniyankoɓe ɓe noon maɓe gon ko ujunere e temedde kono nayo taw ko huninki taw ko leydi kono France ɗum noon ene wayno ko Tchad ƴetti kono pellital wawde kay kono dusdeɓe haɓe mbawa kono yaade toon to keeri hakkude mabɓe e leydi taw kadi ko Cameroun Ghalii Abuu ko ɗum noon woni ko tonguɗe dogre Afrique e wonno koye dande musidɗo moon ono Alsan Oumar Boji gorko mo sa ɗum kamɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinamo fedde heblo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV. Alsan Oumar Boji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabluji men e dongre Afrique en mbawa yaltude Afrique noon taw en ciftorani musidɗo men sehil men Amadou Issaga Kébé to Ziguinchor eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e mayɓe julɓe kala allahuma amina. Hani note fulbe ndeten wona kamere mo be kay era on yeri min barodi leñol on woni tanine ande ja on woni kabruji men ɗemngal pulaar kabruji men jolam jaɓiri koto leydi Afghanistan paaɗen alet hande o 15 lewru yarkomaa hitande ujunnaji 2023 leydi noon taskama leydi yerɓi yerɓande mawde no fewi to wuuro witengo herata ene tawe to banggue rewo baƴƴo hirnangue leydi Afghanistan yerɓande nde noon magnétique mum ko 6,3 sur échelle de Richter kamde yerɓande noon no waɗi ko sanga 3h36 minutes taw ko temps universel woni tigui e nder pecce jamma tuggi noon ko lewru yarkomaa woni lewru octobre o gonɗen ɗu tuggi ko ɗu daari faade oɗo saaha joni ko ngol ɗo waɗi lawol ɗiɗi ɓiwola ko leydi ne yerɓa e nder Afghanistan woni séisme waɗi tigui e nder leydi he e darde lewru ndu noon yerɓande mus nde waɗino fodde ujunnaje hewɓe yimɓe mbasino hen pittali men ndeɗo yerɓande noon ena keɓani bilan ko mayi hene ko gani hen kabruji men to dowlaji dentuɗi Amérique aleda hande 15 yarkomaa ambassadeur joɗaniɗo dowlaji dentuɗi Amérique to leydi Israël o holliri tigui wonde kay omo yakori à partir de altine janggo o koɓe puɗɗotoɓe yaltinde ɓesgu mabɓe woni Amérique naaɓe wurɓe e nder leydi Israël tawi ko bateau arantaɓe on bateau noon ko ha to kaggulade to Haifa noon en tawe to banggue rewo leydi Israël ko ɗon tigui ƴettataɓe ɓe kamɓe foof ɓe mbawa nawede wuuro leydi witedi Chypre ɓe gona toon noon ha jamde fuɗɗi artude kala to leydi Allemagne paaɗen laamu leydi Allemagne kañum ne ene jertina dendagal ɓesgu muɗum Allemagne naaɓe yaltuɓe yahoɓe kay yiɗɓe kay yiɗannade faade to leydi Israël ha to leydi Liban kala nde kayitata kay oɗo saaha joni ha diwa oɗo saaha saabu jamma ala toon ko avertissement noon ɓurɗo tengtude moɓe mbaɗi faate ɗandiyankoɓe mabɓe ɓe kolliri kadi eɓe ɗamini ummanade ko fati artirde ɓesgu mabɓe wurɓe to leydi Israël ha to banggue Palestine kala tawi noon koye dow ɓe noon gartirte koye dow welede woni kala jiɗɗo artirede kay maɓe mbawa ƴettude peeje ha ɓeena mbawa ittede nder ɗeɗon leyɗele to fitinaji musdi e oɗo saaha joni tawate habruji men ɗemgal pulaar to leydi Israël udditen kabruji men koninkoɓe ɓe leydi Israël ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti goskiji Israël
naɓe taw koɓe hamasa nanguno ene nanguɗuno ɗumen en otage ɓe jiiti ɗumen e nder Gaza kono tawa kene mbasi pittali mumen ɓe tawi kamɓe fof noon koɓe mbasi pittali ko aseɗa hanki 14 lewru yarkomaa ndu gonne ɗo ɓe ɓayini kabaru o taw ko lieutenant colonel biteɗo Peter Lerner kañum woni joguiɗo konngol armée leydi Israël kañum ɓayini oɗon kabaru wonande kay yitede ɓeɗon koninkoɓe bila so tawi ko Farayse naɓe noon fuɗɗiɓe yitede taw ko wasɓe pittali mumen e fitinaji hakkude leydi Israël hakkude mum e leydi Palestine bila o ɓeydima no fewi ɓe kulori e ñalawma hande o eɓe jara noon e 17 Farayse najo ko wasi pittali mumen ɓe kolliri kadi ɓe jogui 15 goɗɗo Farayse naɓe taw ko nangaɓe otage nana tigui ɓiili e juuɗe ɓeɗon taw ko witeɓe fedde Hamas musidɓe fedde Hamas musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceere ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko Saydou Abou Ba so tawi ko ɓiɗo kedde Afrique ko musidɗo men Amadou ko musidɗo men hono Alassane Oumar Diop ñalawma janggo so ala ko faɗi ma en ketto musidɗo men sehil men Saba Sar Abdoulaye Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo